Salam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɓiɓɓe fulbe fulaaɓe barke funnange hirnange sahal e ɓaleri kala fof to ɓiɗɗo pullo biyowo mbimi e mbimami jam hiri jawwali jawweji mbari ɗi ndawi mbari ɗi jofti miñiragel mon bandiragel mon beel bari Ndaji Gudja debbo yiyetake kadi ɗo ala hande oɗo vidéo mbaɗanmo kala ɓiɗɗo pullo to gonɗa ƴiƴam Pulaaku na doga e ma oɗo vidéo ndar ko vidéo maɗa jamma ɓamtare Pulaaku waɗi nde développement d'Afrique association o waɗi jamma ɓiɓe fulɓe notima hano hannirta ni ɓiɓe fulɓe ndenten ɓiɓe fulɓe kawren gili jam e woodi kawren ndendinen ngaluji meɗen gili hadene ko ganduɗa taw jayreji mbaɗani so jayreji mbaɗi taweɗen jogui ngaluji meɗen wata ndenten e kunuɗe ndenten e ɓerɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe gaccen batuji caggal batu kala ko kalduɗen bandiren ɗum jogoɗen sirluji leñol men jogoɗen ngaluji leñol meɗen ndoken leñol meɗen curodiren e dow koye leñol meɗen ndeysan wondon hono Pulaaku ala so yooɗi wiye ko pullo so jogima gacce wiye ko pullo so suusi wiye ko pullo bandiraɓe musidɓe tedduɓe so jingi wiye ko pullo gili e taniraɓe men ha e jatiraɓe men Pulaaku meeɗa yaade caggal ko yeeso tan gonɗen bandiraɓe musidɓe tedduɓe sikki ala on ji hande ɓiɓe fulɓe wonɓe ɗo ɓe hande na dari e na dadi na mbiya yo Pulaaku yaaru yeeso yo en ndentu yo en gon neɗɗo goto mbaɗen gure men mawɗe janginen sukaɓe meɗen jangde taw ko ndi Pulaar janginen ɓe cosaan janginen ɓe aada janginen ɓe morli meɗen janginen ɓe ñantule meɗen paɗɗuɗe labaɗe joɗɗe janginen ɓe koddigal meɗen hanki ngal mamiraɓe kodduno e jatiraɓe kodduno kaw ko kaw baba ko baba nene ko nene goggo ko goggo go fof ne jogui inde mum ne jogui no sowirte sa tawi ɓiɗɗo bandana waɗa ko fewani daroɗa hen kaala hen ala caɗele ala probléme gudditen galleji ɗi gonen neɗɗo goto gudditen ɓerɗe ɗe lawƴen ɓerɗe ɗe hono Pulaaku ala so taw ko alɗuɓe nahi men so taw ko janguɓe nahi meɗen so taw ko anduɓe nani he meɗen kala ko ƴeewe nayi Pulaaku he ɗum noon nangodiren e ɓerɗe ɗe wata nangodiren tan e kunuɗe he so en gummima kala ko kalduɗen pirten so en kaldi hunde mbaddin ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñalawmana aroya e ñalawmaji he ɓiɗɗo pullo kala fof to mbawɗa won hakkude Soudan e Liban hakkude Liban e Europe hakkude Europe e Asie hakkude Asie e to mbawɗa wonde fof ma en gon neɗɗo o goto ndiyam mum toɓi hay goto wawa hadde Pulaaku yaade kala fof to birtiɗa so taka ɓiɗɗo pullo ma en mbi ha pullo nani yaha ɓiɓe fulɓe bartodiren kakkillaji nangodiren miñiragel mon bandiragel mon del bari Ndaji Gudja debbo gendi hono Pulaaku ala miɗi yiɗi Pulaaku ene jarani kam hunde foof jiɗɗo Pulaaku fo hetto oɗo vidéo yiɗa leñol muɗum toppito leñol muɗum watta e leñol he hakkille leñol jangete wata majju wata maayi cosaan e aada ko ngel meɗen wata jaɓen hay goto tettagel yimɓe foof na jeeɓa ko woni e Pulaaku he onon noon continue mbaɗon Pulaaku o salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu debbo gendi bari Ndaji Gudja hanki jamma noon mi fiilama lefol kadi taw ko lefol Pulaaku ɓiɓɓe fulɓe ɓe ndenti piili kam lefol yumma cosaan e aada debbo mo ganduɗa ko kañum jogui cosaan o e aada oɗon gandi yumma Pulaaku ko Maymuna Jibi Samba kono noon hande oɗo jamma hande jawtuɗo debbo cosaan e aada ko miñiragel mon bandiragel mon del ko onon mbaɗi kam onon Pulaaku ko dañmi e ko mbasmi foof ko onon ɓiɓe fulɓe ɓe ɓiroɓe e lawlotoɓe dawoɓe e daaƴoɓe julotoɓe e jaagotoɓe jooɗiɓe e biroji saw ɓiɗɗo pullo ala ko jombuma président ji ministére uji sernaɓe mawɓe waliyaɓe ko onon fulɓe ko onon goni ɗeɗon ɓe ɗo nanguɗon ɗo nangueɗon wata gacce hay sa Allah goto ɗum noon minen ko caggal moɗon min goni ko togguɗon foof min girtat ha wela min mbaɗa hen sukara kono Pulaaku ala on jingol ɗo ngol morgol
hol leñol jiyata no waɗi ni on jiiɗe ɗo korwe kange ko enen gandira ɗum ɗiɗo garambu buuji wutteji mawɗi machallah wondon ɓe mbi soyne yiɗe ko comcol yetto yiɗe ko mbaadi ɓoyde yiɗe ko jikku kono Pulaaku ala ɓiɓe Fulɓe tinnoɗen tiiɗen leñol koma tinno tiiɗa jogo fandare alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah ne jeenoma e ngol ɗo leñol dimol leñol jeeɓetengol leñol ngol ganduɗa sa faydidire endo en sawa faydidire araboɓe machallah kono Pulaaku weeɓani